Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Findi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaka e laal gotol salminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna o foof oɗo mboro saw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal aduna o foof adande on ko ɓuuri tentude e jayndeli ɗi e oɗo subaka hande ene jeeya hen Pape Diop yeehi e ɗum ko ganduɗa kañum woni mouvance présidentielle mana taw yi gardiɗo leydi ndi toon to assemblée nationale to e konnguli makko wi tan ko wona hay goto noon mo yewtidi walla mo waddi dil koye o ƴetti tan koye décision ji hoorema ko goɗɗum ko ganduɗa nenen woni concours général dañannoɗo hanki joni joni gareni ko e nder jayndeli meɗen noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gudditiren roɓɓindu jayndele meɗen e jayde guendire jayde an woni jayde le soleil noon udditiri tan hande koye concours général dañnoɗo hanke oɗon concours général noon ko tan ƴewde sukaɓe ɓurɓe mantinade e banggal jangde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ɓe mbi to banggue scientifique to kamɓe ɓeɗon sukaɓe ɓuuri ƴewtidede hen darde mumen kono noon son ƴeewi no gardiɗo leydi ndi darori ndi darde yonde tigui saabu ko ɓuuri ko tarima ko walla mbiyen ɓurɓe wadde nominé ɓe ko rewɓe ɓe ɓuuri hen hewde te ɗum ɗon ko weltare rewɓe ɓe tigui foti wonde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi ɓurde hollidde darde ɓeɗo rewɓe ɗum nane nder jayde le soleil ha joni tan ɓe garte conseil constitutionnel ɓe mbi kay ko résultat ji tottunoɗi tan ko hen ha joni darti garen e jayde l'observateur ɓe mbi tan ɗo joni yiyete kamɓe ɓe gaari koye Pape Diop hanki ko kewi ko kanko noon Pape Diop ɓe mbi tan o yeehi toon to ganduɗa kañum woni tawoyde gardiɗo leydi ndi ɗum ɗon noon ɓe mbi tan e nder jayde l'observateur ha joni kanko Pape Diop o woppi Benno Bokk Yakar o tawtoyi Benno Bokk Yakar kono noon so tawi loldiɓe ina paɗannomo ɗo joni ne mbawi leloyade ɗum noon ɓe o wi ko décision ji hoore makko ala hay goto mo haaldi hen walla mo waddi hen dil less ɗum noon ne ha joni tan garene concours général mo ganduɗa yette dañiɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko gardiɗo leydi ndi noon o tawtoranomo ɗum o waɗi o totti sukaɓe ɓe ko ganduɗa kañum woni rayaji mumen ɗum ɗon caggal ɗum ɓe mbi tan omo foti yaade toon to diwan mo Tchad to yette gam tan dañoyde toon voyage no jamma artiri toon garen jayde las e oɗo subaka aljuma hande dawri tan ko ha joni wiyete Macky Sall gardiɗo leydi ndi heeɓi majorité muɗum toon to assemblée nationale to ma wawa dognude nomo ma waw fawde yette toon ko yinno wadde ko walla ma waw jokkude liggey makko to assemblée nationale to koddigal dañata hen ɗum woni konnguɗi ɗi ha joni e nder jayde las ɓe mbi yette yimɓe worɓe ɗiɗo nangaɓe toon to diwan mo Touba to ko abus de confiance saabi ɗum ɓe bawa juuɗe ɓe mbi yette ha joni tan ɓeɓe ganda ko kamɓe goni lundiɓe ɓe ko ɓe wiɓe ɓe jeyetake hay lawol gotol e o conseil mo territorial ɓe jeyetake hen yette saabi ɗum noon ko kamɓe ɓeɗo ɓe jiyani hen koye mabɓe ɓe mbi yette gardiɗo leydi ndi kay darima tan wiide haaldude sukaɓe janggoɓe gonga kono kadi ɓeɓe ganda kamɓe goni waɗoɓe ko gueɗe ɗe mantinaki walla gueɗe ɗe pewani e nder école aji ɗi o addi konnguɗi makko hen kanko Balla Gaye noon ɓe mbi ha joni banggue retraite makko so tawi won faɗoɓe ɗum kanko oɗo Balla Gaye noon mataw tan o wi ko jaki hen taw garen ha joni e jayde vox populi ari tan ko woni ko haala hande oɗo subaka ko woni Pape Diop ɓe mbi tan ummima e deƴƴere wonnode e nder tan to ganduɗa ko ɗo no fattano yeewu wallu noon oɗo saaha ɓe mbi yette koddigal ɓe paɗanno ngal natti wawde wonde saabu Pape Diop tawoyi gardiɗo leydi ndi tottimo majorité absolue toon to assemblée nationale to wonɓe ɓe ganduɗa kay tottiri résultat ji te ko tottuno ko tan ko hen kadi jabɓi koyɗe mumen ha joni woni sage uji jeeɗiɗi gonɗi to assemblée gonɗi toon to ganduɗa ko kañum woni kamɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe goni 7 sage uji ɗi woni sage uji jeeɗiɗi gonɗi to conseil constitutionnel kamɓe noon ɓe mbi tan ha joni yeewi askan wi dañi ko 56 wallu dañi 24 ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni Benno Bokk Yakar keeɓi 50
jeetati e ɗiɗi ɓe mbi noon ko ɗum ɗo woni ko ganduɗa kay woni résultat ji ɗiɓe kedditi ha joni. Garen e jayde les échos e oɗo subaka noon ari tan ha joni Pape Diop ɓe mbi Pape Diop totti gardiɗo leydi ndi majorité to assemblée nationale to ɗum ɗon noon so tawi won fadannoɓe yete koddigal ɓe mbi koddigal kay wawa wonde tigui ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. O wi décision o ko décision hoore makko te ala mo huuli hen. O wi assemblée nationale wawa tottede lundiɓe ɓe wawi jogade ɗum tan ko gardiɗo leydi ndi. O wi noon wonoɓe e caggal clavier ji mumen mana heeɗoɓe banggue réseaux sociaux ji ɗi noon o hulani halluji mumen hay lawol gotol kala ko kaali yoɓe gandu kanko ɗum haaju makko ala hen. Ɓe mbi Balla Gaye kañum tan e combat ji ɗi ko wayno avertissement je ko way noon o perti o ngakki e koppareje makko tolni million ngaji ɗiɗi e temedde joyi ujunere e tan capanɗe jeetati ujunere ɗum woni ko ngakki ko itta e tan cachet makko mo ganduɗa noon ko kanko woni Gris Bordeaux kanko ko million ngaji ɗiɗi e temedde nayyi ujunere ha joni e tan ko ganduɗa ko kañum woni ujunnaje ɗiɗi ko ɗum ko itta kalis makko kankone. Ɓe mbi tan ɗum ɗon kay saabi ɗum ko butelaji kewɗi walla butelaji ɓurtuɗi ɗi ganduɗa ɓe nanni ɗum e nder arène o te ɗum koko haɗa ha tengti kay e tan yimɓe woni accompagne aji yaaɗoɓe mabɓe ɓe ko ɓuuri hen hewde kadi koko ɓurti limore ɓe tottanode ɓe tan ɓennu ɗum ko ɗum saabi ɗum fawa e dow mabɓe. Garene jayde enquête loske oɗo subaka tan fate Pape Diop namdal ngal woni beele ko Pape Diop tan kanko sowi gardiɗo leydi ndi ɗum woni namdal ngal saabu kanko Pape Diop o yeehi e tan ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni Benno Bokk Yakar to assemblée to o wi noon ala mo haaldi hen ala mo wondi hen oɗo saaha majorité o foti jogade ɗum ko gardiɗo leydi ndi ko ɗum tagui mo wadde walla ɗum tagui mo yaade oɗo décision kono wona hay goto mo ganduɗa yette o haalde mum te kadi o haalde yimɓe makko fof haade o wadde ko wayni kamɓe fof ɓe jaaɓi ko way noon. Ɓe mbiyete to ganduɗa tawi ko kañum woni ha joni tan concours général ɗo e nder leydi meɗen Sénégal sukaɓe ɓe noon tottama kono gardiɗo leydi ndi wi kay ko sukaɓe ɓe gonta jabde ina jalta ne jaaha caggal leydi ena janggoyo toon. Garene jayde quotidien le quotidien ɓe mbi good job pour Pape Diop woni liggey moƴƴo mo Pape Diop waɗi fanude Macky Sall ɗum ɗon noon woni koɓe mbaɗi hen. Ɓe mbi Benno majoritaire heeɓi kay ko ɓuuri hewde daade toon to assemblée nationale to. Ɓe mbi Pape Diop woni mo ganduɗa ƴettaɗo gaɗano toon to assemblée nationale to walla mbiyen mo gardiɗo leydi ndi ƴetti gaɗano mataw tan so wiyama noon gaɗano ne faɗa woɗɓe ɓe ganduɗa mataw ene jogori fatude toon to ganduɗa kay ko kañum woni tigui e landa mo gardiɗo leydi ndi woni Benno Bokk Yakar. Garene jayde libération ha joni kañum ari tan koye guel ɗo cukalel wiyeteguel Mohamed Dramé dañguel duuɓi sappo e jeegom barade toon to ganduɗa kañum woni Dortmund to Allemagne. Ɓe mbi noon guel ɗo cukalel kay mataw o waɗanno o joguiɗo ko o yaltini ko paaka amo waɗa menacé policier ji ko nden ɓe piimo kuure 5. ɓe mbi noon ko tolne temedde tato yimɓe jaltino gam wadde tan manifesté e bone mbaɗo ni wasa dañcude toon. Ɓe mbi prison break to hôtel Éclos ɗum ɗo noon ko sukaɓe ittanoɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal faade toon gam janggoyde hey yoga hen e mabɓe noon ko dogɓe jeehi laabi mumen e ɓeɗon étudiant ji. ɓe mbi nde ɓe jette aéroport o koɓe innino wadde koɓe fawanoɓe juuɗe ɓe mbaali ko police passeport uji moɓe tetta nden noon tan mo ganduɗa ko kanko jogui daade toon to IAM to yette saabu kamɓe sukaɓe ɗo janggoɓe ko étudiant ji IAM wonno. Ɓe mbi ko nden kay ɓeɗo ko nden kay yette avocat moɓɓe yeehi waɗi ɓe plaidé haaɓe keeɓi kayitaji moɓɓe ko nden noon won hen e mabɓe dogi goppi bagasuji mumen ni e nder hôtel o. heddiɓe ɓe noon ɓe mbi ko gartirama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal haade ɓe kadi wadde gueɗe baɗe noon mana dogde. Garene jayde stade coftal ɓalli kañum uddata damale oɗo subaka hande. Ɓe mbi Ismaïla Sarr kay oɗo saaha ko kanko woni ɓurɗo fawede hitere ɗo to ganduɗa ko kañum woni club makko. ɓe mbi
Watford oɗo saha koye Ismaila Sarr fawi hitere mbere tan mbo wawa hebde place Rafina sabu ina anda kanko Rafina o ƴettama e club uji goɗɗi ko ɗum saabi noon Ismaila Sarr darde muɗum ɓurde mantenade ɓe mbi Lions uji ɗi noon kaaɗi ko quart de finale gartat ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ko Angola fi ɗumen ɗum ko Afrobasket wonno ɗum ɗon ko hanki tigui dañno hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum wonno ko ɓurno tentude e banggue roɓɓindu jaydeli meɗen joni joni udditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe hello wongo hande kalten tan faadey Pape Diop woni kabaru jippiɗo hanki kanko noon hucciti e saktoɓe kabaruji ɗi nde o huccita e mabɓe noon o haalde mabɓe wideɓe tan min mi yahat tawoyde gardiɗo leydi ndi saabi mbeɗa yaha tawoyde gardiɗo leydi ndi noon ko tan mbeɗa andi kanko foti dañde majorité saabu wonde e leydi ne waɗa gouverné e cohabitation ɗum ɗon wonata peewal e nder leydi ndi ɗum saabi o ƴeewi intérêt sénégalais ji e intérêt Sénégal o yeehi o tawoyi gardiɗo leydi ndi saabu beele mo ɓuur wawde wemnude liggey makko ha joni haaluji makko o wi ko nawi makko noon wona haaluji o haaldi less walla diluji o waɗi walla tawa wonko wiyama o totte ko way noon kono noon koye tan décision ji hoore makko o ƴetti tawoyde gardiɗo leydi ndi tottude mo majorité to assemblée nationale to o daña 73 e banggue sardiyankoɓe beele ma waw wadde liggey makko no hannirta ni saabu omo andi cohabitation woni koddigal e nder leydi ne wawi ruttinde ɗum caggal ko heewi ne wawi nangude ɗum ko heewi ne wawi wadde ɗum bloqué te ɗum ne woni e banggue mo ganduɗa ko gonga tigui saabu yete wonɗo ganduɗa so politique ardinama tan intérêt population ji ɗi ƴettete fawe leydi ha joni tan kanko Pape Diop o ruttima kadi o wi yimɓeɓe heedɓe caggal clavier ji mumen ɗum noon mataw tan o haalta ko walla o jopoto peɗeli ko heedɓe banggue réseaux sociaux ji saabu ina anda réseaux sociaux ji ne hawɗi hewɓe hande so lelima ɗano saabi ɗum ko yette aɓe kula ko yimɓeɓe kalta e réseaux sociaux ji ko mbawi huddeɓe ko mbawi hande addude ɓene ƴatto ɓene kaala haaluji ganda joɗani fawa ɗum e dow ma o wi noon ɗum ɗon foof kanko soɓe kaali ɗum yooɓe gandu ɓe beddima ɗum e bedda saabu haaju makko ala hen décision mo ƴettanowo o ƴetti ɗum ala hay goto bawɗo e makko haydara te noon ko yimɓeɓe kalta ko safanimo te décision mo ƴetti o ko ɓuural e nder leydi ndi ɗum saabi kanko Pape Diop yaade ɗo ɗo ganduɗa kadi tawoyde gardiɗo leydi ndi to assemblée nationale mana tottude mo majorité ɗum noon lulndiɓe ɓe oɗo saaha ne wawi wiyede wonɓe ganduɗa ina padanno ɗum hande Pape Diop yaaha e parti to ganduɗa kañum woni gardiɗo leydi ndi wonɓe ganduɗa wona surprise e mabɓe wonanno surprise hande e mabɓe wonanno ko wiyeteno ko Pape Diop heddima e lulndiɓe ɓe kono tawde Pape Diop tawoyi ko gardiɗo leydi ndi hewɓe hande ɗum wonata surprise saabu eɓe padanno ɗum guila nden ha joni tawoydemo gardiɗo leydi ndi e kay tottudemo majorité beele ma woɗɓe kadi jaa tawoya gardiɗo leydi ndi walla tawoya landa APR ɗum ɗon ne ha yesso ko lawol ma en ƴeew e saabu e banggal wallu won wiyeteɓe jopeteɓe peɗeli ne mbiye ma gummo hen kamɓe ne jaaha tawoya gardiɗo leydi ndi ha yesso ko lawol ɗum ɗon ma en gandoy ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano e banggal caméra o ko Ibrahima Thiombane hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV yo Allah waɗan en jammi kesal jokke wadde abonné e Pindi TV jokke wadde partage vidéo ji ɗi saabu ko ɗum wallit Pindi TV son jiiɗi wallide ɗum jeebɗo vidéo ha paari foof yo wat partagé ko ɗum woni ko wallitta amen ko ɓurden dañde yeeɓoɓe foof ɓuura wonde ɓuurale enen yo Allah waɗan en jammi kisal bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi